أو ما يعرف به بتضاؤل Assalamualaikum warahmatullah. Ini Rabbi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Won heditan mangtore Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diga hunduko Murtada Umar al-Maddah. Mo hosi tedde ngawaddan gon Sayyidi Hamiyu Sabalewa hedite jam. Bingel maunata be koydum bandulan o mata nawdum ide no laado bono beldum moy foti senda en e mare ka eta pare ay do sati jumri welim mi de mi musti ay me mudo daraja ka sauti amadu poddo jam jamare mat uno laado lati risku urtini en abillataku reni amin benanta tosku moƴƴere Allah yettore tikkere wangoyan ha yeeso abdu to wangi se amoso ikkuno laaɗo Allah hoso Mustafa bernata ko laare zammanuɗa hako dey kesum ɗokkuno laaɗo Allah boɗɗum ko wurti ha mako fu ceni ɗum afat ha wakkanam mi ware tamrede kaye ɓuri sembe geraɗe pusanto gombi Amadou yapidaɗe mawɓe moy bana mako haddarare gotel nandata e sappo gonga bo yadata e sofu Mustafa ɓuri sembe sifu moy on hefti mo nazere jawmula wale sembe Allah asli tagefu ya rasula dalilillah watiki ya maula baba komanda en bashire lawlaw ya data be daydum jaw dandata e pewdum rafrafuda ya bidewmum Mamadou Sidi jam darare nyanyol ya data e pargal gorgu ka worɓe on no cuusal wala dimbo jawmu korwal jode jam ayamon sire koyɗol wartata ko gonga alqur'anu ma janga kayre no laaɗo wardi manga nde wi ko moyta ƴaɓɓa keeri duule pawne dew asama mathuma aɗawane soma yiɗɗoma on yoɗon lelama yidde masawi ɓernde sirri duniya sare habre umme lahira sare gonga fame indema fuɗɗiri e mimi Muhammadu tokkuɗomo eri lawru nandata e lewru lamɗo bo ɓuri sembe jawro arab ɗon ƴona yite naro Amadou inde mum muniro barka ma Allah fatanoyam o ɓamtoya harka am o renam Amadou Murtaba inde am lowam jiba ma mi ware salatu no duma dewno laaɗo e ano e sabo en mi wiɗo e Cheikhu Tijani ɗum subaɗo e Barhama baba ummo hayre e Cheikh Jelani gonɗo yola e baba jawoy o jam jamala e Cheikh Dayiru Bauchi mawla be barka mo on yomin to wiri Murtaba Umaru inde am fatɓu mi tori ma giɗɗo am annabijo datorde am a jaynitayam a yana zere pendumo daga juuta balɗe e Sayyida Kubra andi kanɗe e Umaru baba am to tiɗi yalo e ɓiɓɓe am fu ware min hofi yeeso jawmu sirri sallallahu alayhi wa sallam. Allah is the name of the Nabi.